assalamu alaikum. Haray mi yuri ko on fop la landis ko jawantre parti jimo Allah taw hara ko jawantre parti jimo wombe sivude fodi ay mat haray no hidon andi ko suuma e woni arde do haray no hiden tora e fop meden toranogol Allah be nangabe do Allah be waawu hordude suuma e benguli mabbe den watan yeggutu fi bedo haray non en nani ko bengu Habib Marwan Camara on tori comme général Mamadi Doumbouya e CNRD on fo be tori be fi Allah be waawu accitande modi mako parce que o saydo si ona ko jama walleti mo haray o wana wara mako ay fos parce que ko so wido ko hewtudo ko hebani donc haray général Mamadi Doumbouya be tora accitugol nangabe ben fop parce que sa ndari undo be wawata horde suuma yon haray be nangi be hebe soki be haray no be tora fi Allah ne la accitugol nangabe ben Guinée fop ko hunde wotere si a mijitike Ousmane Gawalen be won be pousse de mado inna ya lamu vive le général Mamadi Doumbouya ko be won ma pousse da hewta ko ainde sa wattanali hila sakkitura yono dari sen sakkitore ni wurutu hakkilma ke général Mamadi Doumbouya ta jabu himbe ben poussa ma candidature ida andi charte mo jettuda Guinée fop no yiduma donc fewndo ko Guinée yiduno ma don goto inna soutien Mamadi Doumbouya alamike ha hewti do ta force situation sa force situation ka woni wadde pays men retard sanani retard ko yettugol fu hawti ko wada fi mun kanyum dum be wombe mado inde vive le général Mamadi Doumbouya vive le général Mamadi Doumbouya be wombe ma wiide dum wana himbe hidube ma be poussete on be kama ka ainde be hilto be wa hilta le kambe pour le futa ko jodi kon be poussete do habu ko da erreur ta lamu ta nango présenta ko kande akkutu be menanga pen anangi Habib Marwan Camara benguma ko ande fuswa wana hore mako ahida jodi kapale anangi fonike menge lebbi benno benguma ben haali no wadi video ji haali haronke immo akita sukabe nanga ben on nani moko babe men andu ben ko fala ko on ko yewtudema immo ta ukko erreur akkitu benguli be hori day mabbe ko suuma yon arde doni ko Ramadan on arde doni haray non mawbe dingirabe kadi be tora immagol darto o saydo be halana Ceerno Mamadou Ba bay ko kankon conseil président Doumbouya o nay be waawu accitangol be suka mabbe on parce que sa ndari dum non sa ndari Ceerno Mamadou Ba imo tawa ko nangi déjà Habib Marwan Camara donc haray mo way kadi won ko sabu kadi be accitamo est-ce qu'on fami haray no jama'u ino tora be ko yimbe kadi be telimel ben en fo immode darden fino be wawira libéré Aliou Ba haray kadi be pita ben kadi moko ba membe fop yo immo yewta fi yo be libéru Ceerno Mamadou be mo pitan oya e julde monsieur julde Diallo donc immode ndaren watay jabube do suuma yon kadi tawa e ko prison be harabe wawal horde be ngul mabbe si tay CNRD on yidon wakkili horde suuma yon fu horon suuma yon julom julderne hakkun mo ngari do wufi suuma yidon nangi bibbe be fusbe bonna haray suuma e mon on be natabe jabata Allah jabata mbay ko Allah andi men haray idon andi ko daynugol horemo be wonbe ma do pusude inna ma ya lamu be ko aybe mani be pousse to na ko da erreur ko ni jaman pousse no dadis be ni présento ha sakitori honnu o dilam fekiro do le 28 septembre 2009 ida andi déjà donc si tay awki ke erreur o da saydo ka suka aluttai gurna ma hediti dan na fu luttai e prison a très bientôt fodi ama jama onon tora fi Allah la immagol lando général Mamadi Doumbouya be liberu suka be nanga be